7 kono noon tawde en puɗɗinomo e deniyankoɓe en kaali holno koli artiri en kaali holi golle ɗe ɓe golli e fayidagal e nder Fouta ina moƴƴi dartoɗen hay sinno ko seeɗa e tarik baɗɗo tule e jooli e jeddi kewɗi seeɗo e jeese tarik kewɗe gartuɗe e holi gonnoɗo Koli Tenguella nam ko ɓuri ko hen hewde hitande nde o jibina yitude ɗum weeɓani kono ina anda kam nde jinnaɗo makko Tenguella gueɗal heɗelde nde warate ina hawre hitande 1912 hewɓe mbi e on saaha Koli Tenguella ko kurko wonno ko cukalel wonno bammakko noon woto jejjiten Tenguella gueɗal wonano joɗinoɗo tan no hofi juuɗi ala saabu tuggi hitande 1981 ha hitande 1995 woni 1481 ha 1495 Tenguella gueɗal heɗelde waddama golwole kewɗe bammakko noon kadi Tenguella gueɗal eɗen gandi jeeya ko nokku biteɗo Kingi kadi wonno e on saaha koye jimadi Jara walla koye province mo Jara kanko bammakko ni barɗo mbo wiite ko Amara kono noon wonno koye Konu walla ni mbiyen ko miñum Askiya Mohammed e on saaha ko l'empire de Songay ko kañum jimno nokkuji ɗi fof ɓen ɗon ko mandinkoɓe walla ko malenki en ko goto nden noon Koli Tenguella ɓe hen mbi ko nden o ɓuuji o yeehi ngam faggitoyade doole e sembe taw kadi cagatagal makko ɓuuri tidde e naddemo miijo wongo wi ala nden kay Koli Tenguella wona e nokku on ɗon wonno kono noon arti e nder nokku o ko ɓuuri ko tiddi en ko hewɓe no kolliri wonde kanko Koli Tenguella ko ɓurno wonde goƴo makko tigirigui ko darnude gendi tawa gendi ndi ko gendi fulɓe ɗum e wiide makko teskade ɗe hareji ɗe bammakko haɓeteno e ɗe woɗɓe kaɓeteno foof haɗani kala fulɓe to ɓe gonno ko e jimadi leƴƴi goɗɗi e on sahani hay gartal ngal makko ga e nder rewa leydi Sénégal wonno e ndimadi Jolof kañum jimno ni mbiyan tan royaume uji kewɗi nokkuji gowɗi koye jimadi kadi kala fulɓe gonno saabu fannunoɓe koɗiri ɗi wiyama wonde noon koydal Koli Tenguella ɓurgol mawnude ko yidde wadde gendi taw leñol makko walla fulɓe ina jiito hen koye men kanko Koli Tenguella kadi ganden hindi deniyankoɓe ina gasa taw koɗo makko fuɗɗi adan walla bammakko kañum ɓe hen mbi ko ururo wonno woɗɓe mbi ko jaalalo wonno e kala ko wawi hen wonde miijoji ɗi ina certi kono kam mbaɗono Cheikh Moussa Camara mo Ganguel yo yurmede Allah ɓeyde makko holliri Koli ko kañum wotoɗini Fouta kono kadi ko kañum welliti Fouta rokki ɗum jimadi mum e yeeso Bourba Jolof omo wallodiri on saaha noon e leƴƴi goɗɗi ko wayno sereraɓe e woɗɓe waɓe hono noon ko gonga kadi titode satigi nde ina andina en ngol ɗo lefol hayso tawi ko pullo ardingol ko fulɓe ɓuuri hen hewde ina rendini kadi leƴƴi goɗɗi ɓuuri tengtude e koninkoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko seɓɓe wondunoɓe makko ɓe hen mbiɓe seɓɓe koliyaɓe o ɓe hen mbi ko saabu wonde ɓe jimade Koli Tenguella woɗɓe mbi ala koliyaɓe ko nokku e nder leydi Guinée e kala ko wawi hen wonde kanko Koli Tenguella so tawi bammakko ko pullo hono Tenguella gueɗal haɗata nene makko kam kañum ko mandingue waɗi noon nene makko yettete ko Keita yalti koye Soundiata Keita woni wiyobambo Nana Keita woɗɓe mbi Naare Banne Koli Tenguella kadi ganden nde artata ha natiri Agnam miijoji ɗi ne kewi to natiri kono hewɓe ina nangi tawde kay jangu makko adangu ko ɗon e Guédé ngam fusde laamu Guédé o fodɗo ɗo faade funnague
hewɓe ne nangi on ɗon Agnam mbo adi ko Agnam tongel hayso tawi won wiɓe ko Agnameji goɗɗi ina nanni noon Agnam tongel ɗon e Toro tawde kay o adi jaggodirde koye lefol lamtoro Kolitengel kadi ko joom stratégie kala nokku mbo hepti omo waɗa feere ha enɗam e jiidigal wona hakkude makko e ɓen ɗon ma o resi ɗon ma o resni ɗon nden noon kadi ko banggue nene makko mbiɗen o woniri Mandinka saabu nene makko ko Naare Banne ɓe hen mbi walla Nana Keita inde nde waylimo tognade bindin e ɗemɗe certude wiyama kadi kanko Kolitengel ko laami e Fouta timmi duuɓi 25 ko kanko kadi addori titode satigi ne mbiruɗen ni koye ɗemgal Mandinke ko Salatige woni gardiɗo lawol wiyama noon no heptiri Fouta haw yajtini ɗum haw fecci ɗum e nokkuji nokku foof woodi mbo halfini ɗum ina jeeya hen jamaragal makko kono kadi ne jeeya hen wondemo joom peeje bawɗo miijade lelgo haareji ɗum ina gasa wawde laatade saabu kala neɗɗo bannoɗo nokkuji kewɗi certuɗi woni kadi jimani walla ni rewi e leƴƴi certuɗi ina jogo ngal ɗon karallagal kono kadi ina jeeya e sembe makko darnude armé mo ganduɗa o ko seɓɓe tawate hen seɓɓe koliyaɓe joguetiɓe pucci laañi kono kadi joguetiɓe kala fannu joguitari ɗum ina jeeya e polgo Kolitengel gueɗal heɗelde ɗum ni woni sababu ha kanko lefol makko juuti sanne hol hitande nde Kolitengel fiila lefol Satigi miijoji ɗi ne keewi kono ina anda kam 1512 kalateɗo wona nden Kolitengel arti kono ko nden ba makko wara te wiya ba makko nde wara ɓe hen mbi ko kurko wonno ɓe hen mbi o wonano ɗon ina sikka gartugol makko fotata wonde ko hedde hitande 1932 kono won woɗɓe jagguɓe wadde hedde hitande 1938 duuɓi 20 fayi dow caggal nde ba makko wara Kolitengel nde tawi ɗon kadi Fouta ina waɗi pecce e ƴele etima e hakke mbawko mum dartinde Fouta watta ɗum gotum kono kadi rokko fulɓe laamu keddotongo e dartol kono kadi wurtino ɗemgal makko ngal ɗum kam ko hunde settade yiyade ko ɗum saabi ni e nder nokkuji kewɗi hayso o heeɓi polgu omo woppa ɗon ɓarakki laamu gonnogo ɗon o woppa joom gueɗal en kadi jogoɗon gueɗal saabu dewgol Kolitengel ɗon e gueɗe yawti haɗani ɓesgu Aleli Bana heddade wonde lamtor ɗon ɗo gueɗe ɗo saabu wiyama ɗon o jojini ɗon ko biteɗo Hammet Aleli Bana ɗo Bosse ɗo o jojini ɗon biteɗo Moussé Bassé ɓen on wiyama ko ɓiyiko ko hono noon Ali Maliga o jojini ɗum ardi damga eko way noon hollirde wonde komo jogui stratégie e fannu no laamuji lelnirte to banggue Kolitengel holnde o maayi ɗonne kadi miijoji kewɗi gariɗo kono ene jeeya e miijoji tabiɗɗi hen miijoji biiɗi Kolitengel nde mayata nde maayi koye pawle jontinoje e nokku biteɗo Lambo Moussa ko wawi hen wonde foof Kolitengel nde maayi lomtima ko miñi ko biteɗo Labbo Tengel kañum ne jokki haare nde Kolitengel wonno e dow mum Labbo kañum ne wara koye nokku biteɗo Agnam en ganda hole Agnameji kono wari mbo ko gote e dammel en caggal ɗum ko miñum Kolitengel biteɗo Samba Tengel lomti Labbo kañum ne waylani e fannu laamu ngu tawno ɗon jokki kañum ne habde e safalɓe kono kadi to banggue hirnangue jokki habde e ɓen ɗon jolfuɓe kono noon kadi laamu ina yaaha ina tanna waylo na ara hen ɓingu babago ina ara hen pooɗe nduure ina ara hen ɗum ɗo foof ina jeeya e sababuji walla cakkude mo ganduɗa ko kam rufi barme laamu deniyankoɓe wa hen wonde foof eɗen gandi kam Kolitengel wonko golli won kadi ko woppiri rendo gonɗon ko wawi hen wonde foof hewɓe kam ne gandi Kolitengel ko ɓurno wonde fandare mum ko jokkidde haare nde bamum fuɗɗino ma mbiya wadde nde ɗo haare nde Koli jokkidiri e haguiɗantagal ha heeɓi gendi
darne keeri ndin ɗon gendi rokki ɗum ndimago e fayidagal rokki ɗum araray ɗemgal e duƴƴal o ronti ɗum koye bammakko o itti ɗum e jimadi l'empire Songhai e on saaha fulɓe ɓe ngalano konngol ɓe ngalano gueɗal ko ɓuuri ko hen hewde saabu carum men o rokki ɗumen fayidagal ina wiye ni nokku mo ganduɗa o laami o ina rendini nokkuji kewɗi ummade tan Fouta Djallon rewi Badiara rewi Kaabu rewi nokkuji Sereraɓe rewi Jolof rewi Ñaani rewi ha to wiyete Wuli rewi ɗo Ferlo ɗo e nder nokkuji goɗɗi ɗo rewno foof fiyande makko nanamo kono o heeɓi ɗon kadi pool e woni hen sahaji kadi hayso foolama ala ko haɗatamo jokkude ngol ɗon lawol ngol o wonno e dow mum eno tariki haalde hen e faade mo Foutotoro kanko e konu makko taw ne tawe hen fulɓe mandinkoɓe e kadi ko ɓuuri ko hen hewde leƴƴi Sénégal o waɗi ɗum e jimadi makko ɗin leƴƴi ni tumo nde o darni gendi ko ɓuuri ko hen hewde o waɗi ɗumen imposé woni o fawi dow men ɗemgal kalategal e nder gendi makko ko ɗemgal Pulaar woɗɓe kadi mbi kolittegel ni koye hitande 1912 nde ba makko warate nde ko nden o yi aduna jahgol makko e gattugol makko foof wona duuɓi nogas wona 1532 ɗon kadi sikkitari ne wawi wonde ɗon wadde ina gasa taw e on saaha ko suko o wonno ko kurko o wonno walla no heɓɓe woɓɓe mbiro arani walla kam jaɓen so tawi o yi aduna koye hitande 1912 gattugol makko so woni hitande 1939 on saaha o yaranno ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi beela kadi sagata mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ina wawi wadde ngol ɗo lappol ummade Badiar saabu duuɓi nogas e jeeɗiɗi kalaten ɗi ko tumo nde o liɓata laamu ɗon ɗo gueɗe ɗo hayso tawi won wiɓe ni on saaha wala 1537 kono ko hakkude 1537 e 1559 e kala ko wawi hen wonde gueɗe ɗe ne niɓɓiɗi kono kam haɗata wiyama wonde gendinde koli darne ni ɓurino ɗo yajde saabu ina wattori hunde e Niger hunde e Sénégal ina rendini kadi leyɗele kewɗe ɗo jimadi makko wonno tawa wona tan Foutotoro kono noon fiyande makko nanama ha to Gambie to Mauritanie to Guinée Bissau to Guinée Conakry hunde e Mali ha to Niger ha hande dey e nder jiilaw miijoji certude won hollirɓe wonde nder tegella gueɗal wara won hollirɓe wonde ko ñande 19 lewru janvier 1512 woni 19 siilo hitande 1912 gonɗon miiji kadi ne holliri wonde kolitengel e hoore mum koye konu ngu wonno kono e on saaha taw wonɗo cagatagal mum haadno jeeya koye yanoɓe moloyi ha to Badiar noon woni koto banggue rewo Fouta Djallon Maurice Delafosse ina jeeya e hilliniɓe gonɗon miijo so tawi Delafosse haali ɗum e les noirs de l'Afrique mbiteɗo Abdourahmane Assadi kañumne jiiɗa aduna e hitande 1996 hawre ladial e 1665 binduɗo tarikha Soudan taw windi ɗum koye ɗemgal arab kañumne holli hen yiyande mum nden yiyande ƴettiti ɗum mbiteɗo Henrik Barth 1821-1865 nde haalata histoire du Soudan holliri wonde ko Askiya Mohammed woni Askiya ganana ɗon ɗo gawo ardino Songhai ko kañum wari tegella ba firti wadde ko ɗon luural ala ɗon wona kanko Askiya Mohammed wona Amar ɓiyi ko luural ngal ala ɗon ɗum no yaaji e nder ko Seydi haali koli ko nden dogi kañumni fayi Mali sabu cuku tokoso wonno ko adi ina arta ga e Foutotoro caggal sembe mum e cagatagal mum ɓen mbi wona 19 lewru janvier kono ko 19 lewru mars 1512 ko nden Askiya Mohammed ummini yande teftegel ko jambaro wonno ɗo jaara ɗo on jaara noon kalateɗo woni kadi koye nder leydi Mali gonɗon miiji kadi ina jaggi wonde nden koli ina woni suka koli kañumne dog yeehi faggitoyi doole miijoji kadi ina jaaha ina lurdo e windande witende tarikh el fetta tawa woodi firɓe ɗum e ɗemgal faraysi hayso tawi winduno koye ɗemgal arab hollirino wonde koli tegel sertina e bamum tegel gueɗal nde babiraɗo woni lamɗo nokku biteɗo Diara
e nder kingi koye nder Nioro hande koye Mali e wiidi Mohammed Kati wona askiya Mohammed wari Tengella Guédal kono noon ko biteɗo Amara comme Diago walla e no ɓe bindiri Kumfari Oumar Kumfari o woni fari o kañum ko titode wonno ɗon ɗo Gourma ɗo e nder diwan Tumbukto kono noon ɓen nangi Tengella o wara ko 19 lewru mars 1513 kamɓe ɓe mbiyani 1512 kono noon kadi Mohammed Kati ne nangi wonde hayso tawi ko oɗo Oumar walla Amar wari Tengella Guédal haɗata kam koye dow yamirore askiya Mohammed won hewɓe kadi nangi koli Tengella rokki ɗum polgu jawgo e nder Fouta ko nde ari nde tawi ko Fouta ina haaɓe bang yo bang safalɓe ina gara e rugoju men e mbawkaji men jolfuɓe to banggue hirnangue to haareji nderderi gonɗi toon nde koli ari ardi ko kañum ko gam wellidde Fouta e rokkude ɗum ndimagum ko ɗum saabi no hewɓe kaldi ɓen ɓe tawi ɗon ko nomaden ko hoɗo eggen gonno wonnoɓe e caɗele hakkude men e malenke en e Songay ko hono no ɓe goniri caɗele hakkude mabɓe e leƴƴi goɗɗi gonnoɗi ɗon e on saaha koli kañum telliti ari toon ardi kadi ruttade to leydi mum gadanteri e no ɓe hen mbiri kono kadi arde gam wellidde nokku o e rokkude ɗum ndimago mum hono no windiri ɗum André Arsan ko ɗum saabi e wiide makko hewɓe jaawi notitade koli e kono mum saabu laamuji gonnoɗi ɗon ala ko mbawanno ɓen ɗon ruggiyankoɓe walla waɗannoɓe belantejo men eno Yaya Wagne haali kadi koli Tengella Guédal ko neɗɗo mo ganduɗa ko joguiɗo peeje sanne e fannu nde wari Fouta ne yuɓɓitiniri kono makko o waɗi 7 commandement tawa en jeeya ardiɓe ɗum nima Tengella e Gata Kumbo caggal ɗum o yaktini commandement militaire o woodi hen ko halfini sawo don hayso tawi won wiiɓe wonde weeɓani koli Tengella hebde ɗum e won nokkuji saabu peccoro gonnogo ɗon ina anda kadi to banggue hakkilantagal makko addinimo kala hen nokku mbo hebno woodi mbo halfini ɗum kono noon kadi woodi ko hettini on ɗon nokku woppi ɗum ɗon